bandira musibe tiddo be musal minan mi juri mo nyaani ni mona dama jere kala to bi fullu way wonde wonde salina ma jura ma yettano manal emission won foirena lan koobe chaque mercredi 16h à 17h 30 ma arté mon dokay ko do mo gisse ci sama gandira do mara tagi ci dem mo ñoro mo sawli kala to bi fullu way wonde wonde salina ma jura ma bëd salmina mon kala to mbaw on wonde wonde de hande kebbe do mo bandira do gorko sugo on wonde mo kala tay kanyé ba jé ko gorko xadde ko do makko o yewtana mon do o wiya mon ko fof kala to mbaw on wonde o wonde wiya mon juuri mo wuri bu bakkar sare na madda mata gite assalamu alaikum wa alaikum salam salmina wa assalamu alaikum kula ku fu hem kul amé yottati do ñindu fu mi de jidi warte do tabi do yo galle kula ku fu non wana kalowo wana jimowo wana jogi do jawdi mudu nana walla o wala feyu de du de hubbi tele mu ana jawa penalty bi nan non on fu yo balli ko fulbe non nan mi belti ki sanne sanne ko tawa mabu debbu yo fa nyoro gondo do ada dereni jale nyol kula ku yalla ada yare yeso ada noddo hodo be koddi kanye haalo be kanye yimobe tundara ni da nanno min barkini ma andu min barkini final tv fu min barkini fula fu mari kanya tagal mari fu bismillah ma no emission men foire na lan kon bu bakara sare muddu andira ni jara kadi be o do ko baba da hamay sa han ko do ko mo do da bismillah mon emission men toujours ko ndi ko ko ne bandira ni bi yan ko be hali yan ko dindi yan ko be e fula ko kala to wawi wonde e wonde o do sa an e dar do aya o final tv e be jidi andu de holi an jara parce que ami nana jara jara mo foko jara andir ma hay ma tali da ko jara andir ma ho jara o na tre ni baba da ma salam ne don jara dun so wore non so wore jara dun min mamam indirami ana wi bugar tufa yero goma ali bubakar fate patal yero goma ali yero goma ali neno o indiraar o tokara abba inna dabe cuy rata no dirakan jara biete bubakar fu na biete bubakar fu fulbe ar biete jara neno ko sabi de no dira jara fa yo de mi jara ni sare fu be mbiya jammoje dit neddo goto ga yewi de jara yo jammore no sa o do jammo neno bi mi jammoje dit de fu allo kik de allo kik ma wure wadi ba heba jara dum famama mais hari men e nadde e namne men e jawti men holto jara immi holto jara immi e der leydi men man holto jara jumi min mi da ja leila mutti leila mu mutti o leila mu duansa leila mu duansa o leila mu goma goma ki ngendi amendi duansa kanyu lan sabi nen non ga alam da mo mali bawo ko gonda wiama yallo to jayda fu awawa indude ngendi mo do ditan a inda yeru laamu do laabe da do de keba indude ngendi mo do mi ngoma jayami da nga gimbalanke ko mi mi gimbalanke original de mi burma wonde original ala ok ala sida do donc jara erena nata e der jawte men jara ko bombaado jonta bombaado gonda e saamu bombaado gonda e dum otoji jara holko mbawda halande men hande to pulaagu tonni do e leydi men min ni gonto tonni do hande holo pulaagu ko wayna to hoɗe te joni do gaati worɓe ngollam e suudu baba sabi gollande suudu baba kane e gollande wo mudum walda do ndondo wiyete ndondo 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 yo gorko kabbato do de tawe ana wawa worbe ana walla suudu baba kane no dana do o ana jaa no ko mbiyete do jelgoji jelgoji ala jaa leydi Burkina Faso ndawi i jelgoji tuube tati woni jelgoji do woni baragulle e tongo mawel kanyi e jibo worɓe tato gaɗi toon hobo mabɓe fu wonko golle ko goɗɗo o gollali
nenno kodanaado do o wiyata Hamidou Hammar fulla gala jom Umar Boldi aaji tamiraado Hamidou ana jelgoji ado nono fasoosu Ousmane Deykara amma fulla laati do dokko o bami o mo hoktani fa o wi ngey be ngale nyaage kam gillami maayaali dende nyaagude yaara koygal gotal nono odu jelgoji jeya kane gorko biyete da manga Hamidou Umar Ali Samba nyorgo mbulo aali ko jatte ni man wala ko djigi odu Burkina Faso jeya nono no wiama pulaku to pullo woni hakkunde Mali yottade nokku biyete da makka to pullo woni fu inda gota bogota dore ka do sendo tabe de golleji di cendo tabe de tawi ada wada golle ngar do tan a pullo yimbe fu de tawi a watta golle ngar do golle galle ma tan ko goto wala indo wol bo pullo darani do leyel o woni pullo yimbe fu pullo darani o pullo kanyum tan o mo aka kanyum du dimar e fulbe ni deysa pula ngodo nyende hoten te Hamidou Hammar kulle gala jom Umar Boldi Ali nden do laamu laamu tuube laamu tuube wana yuru laamu demokarasi yuru wotene de gagne laamu tuube tawa do le galle fu nde mayi fu bo nodde de keccuto wi a horke do woni teddengal pula ko nden wana a yimbe an jidi mal sina ko kedaade de tawi mawdo ana le galle o fu hokkete laamu o de tawi mawnu yoppi de tawi abbu mu yoppi de tawi bappani mu yoppi jopputo fu yeete homo hecci le galle o nodde wi a lamina de jojjinaama fu nde may o yaata irewede dana dum may do irataake sina tawi won jojjinaato e laamu isa nanno jelgoji Hamidou Hammar kulle gala jom Umar Boldi Ali laamu tubangal le galle mabbe woni mawɓe ɓe fu maayi kanko Hamidou o tawi o suka o yettaki laamade ɓiɓɓe fulɓe jelgoɓe kawri mbi o wara o laamo laamu o laamu mabɓe noon o wi omo yiɗi ñaaga deɓe laamu o kanko duuɓe kokkanamo kaawi ko kanko Hamidou Hammar kulle gala jom Umar Boldi Ali o jelgoɓe mbi laamu o minen kala galle momin tawi an wi min kokka kaw ma an yiɗata kaw ma aɗa wawi noddude kaw ma hokke laamu o tawi kaawi ko wala ley gendi ndi o woni ndi gendi mawdi ndi ana nandi joni de wiyama président Mali bamako ɗo ni ana anda ɗo président joɗoto nde tawi goɗɗo mbiyaɗo fa laamo ana fa nokku mbiyete ɗo nguuma o wi sina laamu Mali o bamako fuɗɗi o ya nguuma tawtowo fa o laamo kanko wana kanko wara ka Hamidou on non wi Hamidou wi o nanga laamu o de o wi kanko wana kanko tawto tubangal tubangal fu humce wara tawa goto o woni to o laamu nanno ɓiɓɓe jelgorɓe mbi tubangal ka wawa huncede nde yaato o woni to do omo wawi baɗi ko kañum jeyi laamu o tourmu warti e muɗum noddima wimo o wara o laamo omo wawi warde o laamo jelgoji ka tubangal wawa ittede ɗo woni ɗo yaato o woni to o wi nde ɓe accay tubangal iwat ɗo woni ɗo wara ɗo o woni ɗo o waɗa jelgoji fusabere ɗum woni neɗɗo fu tawaɗo toon fu o wara ko o heewi ɗoni do o wi noon noon de o yeeyi o haalu noyi mooga naaba nde mooga naaba ana jogui sembe Burkina kañum laami moosika fu gonɗo toon o wari e mooga naaba o wi mooga naaba mooga naaba wiya o wi ɓiɓɓe jelgoɓe ana ndaara tewtu gama kanko kawiraɗo laamu ma mooga naaba wi jakaalna de ɓe kuntaali laamu o ɓe ngarden ɓe dokkita ɗo gonɗa fummi waɗa jelgoji fu saabe aɗa koye saabe ɗum woni warde yimɓe fatima fa tawe gendi yimɓe gonno hen ndi neɗɗo koye gooɓe heɗɗaji neɗɗo koye gooto walaki gendi gendaji e wiyelaari killat kanko Hamidou o o wi tubal ngal ngal huncataki ngal namte to kawiraɗo to o hokkata ɗum laamu o kas hayti lettiɗi hen nden mooga naaba neli
moosin koɗo o wi jaa nodda ɓiɓɓe fulɓe jelgoɓe ɓe tawi fo ana jooɗi ɓe mbi ɗum en acca hakke fa ɓe jiida ɓe jeyto jiidal ngal to jaaɗo jiidal ngal fo ɓe mbaru ɗum fama fewi goto heddaki jaaɗo jiidal ngal ɓe fo ɓe mbaru ɗum baaɗi ko o wala hen joni ka fulɓe jelgoɓe caliɓe tubal ngal yaa to kawiraɗo o woni to nden yimɓe woɓɓe immi gaari noddi ɓe jiidal acca hakke ɓe jiido o kañum ɗen fa ɓe jiido o jambi ɓeɓe noon nonno kamɓe jaaɓe jiidal ɓeɓe fo ɓe mbarama iwde nden warde ɗo gonɗen joni ɗo jelgoji jaɓata acca hakke jiiden nde mbiɗa ɓe jiiden fo yiyan haala ko kalta ɗo fe nokku o jaata vraiment caggal muɗum moganaba neli temedere gorko ɓi moosinke joguiɗo kural lañal jarnagal tooke o wi ɓe jaafa jelgoji nde ɓe jeƴƴi jelgoji ɓe mbiɓiɓe jelgoɓe kunca tubal ngal kokka kawiraɗo o nde wona ɗum ɓe gaɗa jelgoji fo safere ɓe garta neɗɗo fo oɓe tawi to fo ɓe mbara ñande muɗum nde nde ɓe tawa eɓe jooɗi nde nde ɓen gaari calminiɓe kaali ko waddi ɗum ɗen nde nden fulɓe ɗiɗon immina jelgoɓe ɗiɗon wiya kaɓe e mbaɓɓe kamɓe temedere temedere neɗɗo yimɓe ɗiɗon kaɓe e muɗum ɓe kaɓi e temedere ɓe ɓe mbari temedere ɓe fa warti e worɓe tatom worɓe tatom ɓe dogui ɓe diwi worɓe tatom ɓe fa ɓe keɓi worɓe ɗiɗon goto o ɓe itti yittere muɗum goto o ɓe keli koyngal muɗum goɗɗo ardi ɗo ɓami ana donna puccu ku fa o yewi ko puccu ku dogata ko o jippi ko o woɗi o tacci samme makko o omo fiira ko ɗo yettoto moganaba tawi o yettorake e kille moganaba wimo kordemo o wi i jelgoɓe ana woni sanne guillallah tagui mo o yiyali fulɓe borrini nenno ɗum saabi ana wiye pullo cuusal pullo andira pullo dokkal pullo andira pullo needi pullo andira ɗum woni yaage fulɓe ana jaago kulata keeñen pullo ana yaago ka fewi hunde wotere wala ko pullo hulata pullo ko andira ko yo jaadiral ɗum woni ko haali fo hulata neɗɗo haala na ɗum fenana ɗum jootata jawdi neɗɗo haala na ɗum fenana ɗum woni jaadiral nanno ɗum woni ko pulako andira keeñe ɗum saabide ndondo hoɗana haamide hamara kulle gala jaam oumaru mboldi aali ɗum saabi omo wiye silde woɗere wojjude kolɗe beete wuurey silde woɗere wojjude kolɗe beete worey silde woɗere wojjude kolɗe beete saadu guesel saadu malel amadou mo doori ɗum woni ndondo wooɗa donde mo wooɗa doge joppe mo wooɗa cobbal kay e kaata suka yarata inna muɗum looƴo ɗum fo e ɗum jogui koro ndondo wooɗa o ɗum woni baasi ka yimɓe ana andi baasi wooɗa fe baasi wooɗa ndondo sababu baasi ɗum saabi nde ndondo hoɗa ndomemo wooɗa ɗum woni nde worɓe kaɓiki fa gorko ronkiti nde worɓe mbitti fo wiya ndomemo nde neɗɗo heɓali warde fo yaadi ɓe muɗum ɓe ndoman nanno ndomemo du na o bormiɗo na o maayi nde wona ɗum neɗɗo domataki dogen nan joppinmo du ɗum du wooɗa ɗum woni nde en kaɓiki fa neɗɗo meɗen barmi en mbawa hoytudemo enen du en dogan tan yalla eɗen ndeno wiyata dogen joppen bormuɗoka yalla enen ɓe mbarmali ɓeɗen ndeno nenno ɗum du ana anda wooɗa cobbal kay e kaata suka yarata inna muɗum looƴo ɗum woni sukaɓe jokolɓe kañum en kaɓete nde ɓe kaɓama baraɓe ɓe to ladde to toon ɓe mbarete nde ɓe wartama ga cuuɗiga wiyama ɓimani maayi ɓimani maayi ɓimani maayi rewɓe mawɓe ɓe ɓiɓɓe muɗum ɗen ɓe maayi ɓe kañum en goyata ɗum saabi ene wiye cobbal kay e kaata suka kañum yarata de inna muɗum looƴo to sukaɓe jokolɓe ɓe kañum en kaɓete kañum en mbarete kañum en mbarata ka rewɓe mawɓe wonɓe cuuɗi ɓe kañumɓeɗen goyata ɗum saabi omo wiye saawi bonde sawanama bonde watti bonde e jiiba jiiba yulata bonde samata bonde marade farde jaam heɓede jaam heɓatake bonde yoppatake ɗum laadi ki gueɗo hamide amara kulle gala jaam oumaru mboldi aali nenno ndondo ndondo yo ndondo hamide noon ka fulɓe hewɓe ana mbiya kañum en dukoɗene ndondo ka miɗen andi hewɓe ka mbawtata ndondo jaati
da a wautata wuda ayi bamba da wada na bamba da piyo o kai fida na bamba da kan woni ko anda yimbe kan do wada ne da be ana wada non dun sabi wona bamba da ana jammu da fe no kitun jawdi jogi ndifu deysa nan no do woni do ando wulli bandam dum min hora bandam dum wulli non non ga anani yamo do wal hamid kanyum wadino o jabbik non non de on yottino moga na bande de halinde de moga na banel e jalgod o kibe balde tati o wi o mo wara jalgodji do o wari jalgodji ko o tawi jalgodji fu mayal o waran be faabe timma o nodda ka wira o katul lam hedo be gan hedo be gan hedo be gan warabe be fof ha joni harande gasa gasa joni futti tawi da neddo gardo dun ka wara ka fe du joni futti o juna joni futti wara e mali joni ko baaso futti warde joni ala ndu no futti no o juna joni futti ko wara e mali ko baaso futti warde joni baasi wundo fu ko futti de wara fu beyda wara de tat gilla neddo de yi imay do a tawan yonki mudum metal fande neddo yi imay do je jalam dum woni de basi boy de leedi ndal fende na o wati accidente mayi nan do fu tadja fe goto dum yalla ta dum yimbe don kan cuka be don kan daado nda yi imay fa hande no yimbe ana lamdo yalla yimbe no foti mbara ata yimbe tewe de barete yimbe teme nay barete de koja video ma da de ceewa dum watta ba fe hunde da immi ki don tanan a jama nder ne dan hula jewde ma sababu wowa yide ne dan hoje lebbi fa wara ne na wowa yide ne dan hoje malfa fa wara ne non no hunde fu ko fuddi fu rimbe rimete hembe be mbotiram dum non sabi ba si ana sakke da asala ali ware ne do fu a hula ta warde fe goto min ka pinto galla men futo nyaagunde goto fu andade fu kale nyaagunde ne do fu pinto galla men fu watte to dudal watte te lebo a watte to dudal janga qur'ano anda dina ma a watte te lekol janga mbawa yundude kala ko kaajet a yundude fa kala sabinde neddo jangali fay hunde wotere wala ko wawi moƴƴinde sina janga de tawa aɗa wawi haalanede kulle ƴaɓɓinoɗe hakkille wawa haybude hunde fa ɓooya nan no bindol nde wali duuɓi temedere nde jaltinɗa ngol fu ɗo mbayruɗa ɗo tawata nan no jande neɗɗo fu dimaɗo fu an hani wattede e jande nan no jandeji ɗi omo fu to Allah fecciri arju ko muɗum o ton yarata wontawoɓe ñagude jaati gatte e jande janga fa tawe mbawa ñagade kasen a tawa wajibi ɓe gollanta ka ko tawɗa ko wona wajibi jokkande wona mungu koyda nanno ñagude kami tawle gallama yalla bela galle moƴa golle wotumawal jano gonda yero allah yidi za allah daywa yero pamlo jano gonna yela gal e moja golle wotuma wal jamaire nam muhammad yidi za allah daywa adam asankara jano kira namo dija idrisa allah dayma sanka e barimi bargini ima kulbe mali im bargina mi jam on gon non dawbe nama
lo hormadu bappa ayi dayma barakeli barginami afamari koda be fu ngedo mun enana en dondo jaati kullo samba bappa ayi dayma barakeli barginami yela galle mo jagol e wotu mabal kono bang anani fulbe be indi joni be be kanyun en du haami di be kirata ngan asusan jande tande keba darja handen asusan jawdi tande keba darja anani o wi adam allah idrisa allah seyni waje kunje jobel jabiyaaje barke yo wala ko darani aduna makko o dewana wallude pulaku e wallude jalle nyong njamma fulbe fu kala histoire fulbe dum adama buri yinde dina njamma mo kanko tan o wi njamma kala en pulaku kanye e television pulaku kanye e radio pulaku kanye e fina tawa pulaku o wi dum pulaku fu ana hani tinnade hayba dum itta jawdi mu dum en gatta yalla dum e dum gas yimbe burdata dana do fina tawa on mi mi dal bi fina tawa manan do yoppi fina tawa ma en burdande nanno adam allah idris allah seni waje kunje jobel jabiya jo yaro mamadi en kafa ko kanko o subi ki gati garbare ada nana an wi garba mama nanno garba mama gorko jamar kanun hadana garba mama en min en gorru be dimasina be min en biata tila maka ngorbe heddi fuuta be kanyun en biata yaro mama galo yaro o wawataaki nanno adam allah idris allah seyni waje kunje jobel jabiyaajo barke de filla fillama fa yottiki do golle gorko golludo o wari wajibi do wurtan kanyun e fillaka de wana dum fulla fe goto min jidda jammute do kanyun tan ko halata ko nafata fulla ko fuddum min gonti fami kala do nanno nyanda moga na ko neli e mabbe wi kanyun ana warande jamma muudun hamidi hamara kulle gale jom umar bolti ali o noddi chapo e ngoyom ba ko do ko o hodan o wi chapo e ngoyom o wi kambe chapo e ngoyom bamba do de be kirti do o wi be ngodo be ko do namo dem be ko ti don ba pammi gilla wakati be kirti fa wakati miside noddinete e be ko do ronda e be jamma fulbe be kala worbe jabbinobe gollunobe yerunde neddo yi bubu arba gala belaje inda bubu arba sabi e be fu be ferri e jamanu be be indetende tawe an welan yerunde neddo indi samba galaaji yeegi samba samba ulata hadata ferata be wonbe be ndari an indanamo an biya bi da gorko hana hulde maade ko hani hulde de erta kande go buri yawde fu mayde de kulata kande tuziar zakate nanno wiya mayde ne ana yeso de herta ana tiagal bi adama ko yimbe be mbiata joni homo fu ana tappa becce mun ana wiya gorko burdo ko wonko mamu wadino fe goto wiya ta kanyun tan gujjona tan penowo ñayrdo fu tan burdo ni ñayrata de wambe be mbali ana fiyon do ndo ana mbiyamo do ndo woda ndonde mo woda ndoge njoppe mo woda cobbal kay e kaata suka yarata inna mudu lojo ndondo hodanama hamidi hamara kulla gala jom umar boldi ali jeng goji boli e be mbiya sawi bonde sawanama bonde wotti bonde e jiba jiba yulata bonde samata bonde marande farde jamme pete jamme patake bonde be yopataake dum laati ki ngeddo hamidi hamara kulla gala jom umar boldi ali de jammo o jenguno tawi kanko hamidu o jogi bandiraado debbo bandiraado debbo o yalti tawi sukaabe jokol be dido fulbe e be njodi e be mbiyo on andinde Allah holli en faddi jango hamidi kanyen mo ganaba kanyen an kabata ka e be andinde tawi jelgoju fu warti e be andi hamidi amara kulla gala jom umar boddi ali wartata tabi do yeyi yabo wadde de biddo fulbe jelgobe kabama mbarama fa kewi kanko hamidu o mo yago wartude de be wardo mawdu mudu kanyen rew mo gara gara lamdo Allah woto biyam o woni o yi ben mawna abo wali ma kanko hamidu o jabata wartude tore heddo so biddo bandiraado debbo o hotel woya fa yotti to inna mudu o yi inna inni ko wiya o wi Allah ayi ko kaw ame wadde amen na
yumiraado mi yalla hodum kawno wadde modum o wi joni ko jaltimi ko mi tawi suka jokol ko fulbe ananya ana biende jelgoji fu nyalli e jam fabbi jango e ba andi ha mi damar kula gala jom umur boldi ali wartat yumiraado wi mo ya notana wam hamidi wara kanko bandiraado debbo o immi o yeyi o noddi hamidi o wi hamidi am hamidi wi o wi war hamidi wadi iniraado yaamidi amidi wi o wi dal lol len fabbi jango o wi an o wi an e kaaba onon kabata waddani ma hamdibe moaga naaba tinnoda de jelgoji fu warti an hamidi ka fati garta anani ko mo wi mo yuma makko wi mo kanko du o tinno do o yeyi to walde de to fati o warta o heddo ton o wi ne inni ko wi o wi nante e jamde e wayde salade sa Allah on dilam subhanahu wa ta'ala o jabbi min ni wana garto bandiraado debbo o kanyi iniraado joodi hamidi wirfi ndu o yende weti beto o ki wambay be sappo e joyi labagal ndiyam pullo hokkata bambaado ko buri puccu o itti pucci sappo e joyi o wi wambay be ndokke nanno de ande nde ndoodo hodama worɓe ɓe anda ko woni ndondo ɓe mbi wambayɓe koɗana ɗo e ndondo wona ka fiyaku na na ka fiyaku ni namiɗen jootinde wona ɗum ka won ana waɗanede ndondo no o moƴƴinali fewi hunde gilla Allah tagui ɗum sina ana nana ana wiya ndondo tan wiya kañum do ana yiɗi ndondo hoɗene bambaɗo jooɗo ñoƴƴa téléphone muɗum ñoƴƴa wa sappo fiyano ɗum ndondo neldoɗo ɓe miɗen kani uddude ɗum ne jaati wallahi tabi ndondo woɗɗiraka jeyre jeyre hunde ko woɗɗiraka jeyre jeyre hana hokkede neɗɗo jeyre jeyre ana hani hokkede gorko tinnino nanno nde ndondo waɗama wajibi min miccitoto Boubacar Amadou Ndiadj Alhamma Saydou Afoorou Oldou Gaye o bandiraɗo noddirto ɗum Boubacar Diallo o fina tawata nayyɓe kanko laamino premier fois e laamade jeunesse tabi tel poi ko mali Boubacar Amadou Ndiadj Alhamma Saydou Afoorou Oldou Gaye kañum laamino o moƴƴin fa ɗum ŋarɗi fawmo fo muuji laamade o kiti worɓe o wi worɓe laamo o ɓañi omo yiiɗa neesu pulaako omo yiiɗa pulaako faande a yeƴi galle makko fewi hunde wootere a tawata nde wona ko woni neesu pulaako ɗum ton woni galle makko nde kurtugo waɗi galle makko na lamoru waɗi galle makko hannde seegeji noddete wambayɓe noddete fina tawa pulaako ɗum watte ley galle makko gilla joom fa balɗe jeɗɗi kurtugo kiɓɓana balɗe tati kurtugo kiɓɓana balɗe sappo kurtugo kiɓɓa nenno ɗum woni yinde jaaleñol mum kanko woni pullo kay buɗo nayyi fa ceeɗo joni kammu wala masiŋaji kañum ɗe jarnata huuɗo de huuɗo ana ruuma yeru no ndunguno nayyi ɗi ana ñaama galle Boubacar Amadou Ndiadj Alhamma Saydou Afoore Oldou Gaye ta nani patoro fu patoro mballowo jaaleñol mum o woni patoro ɓe fulɓe ana kani hoɗenede ndoɗo saabi eɓe balla jaaleñol ngol sanne hunde fo ko warte jaaleñol ngol ɓe gatta jawdi mabɓe ɓe gatta yonti mabɓe kanko hamidi o hokki wambayɓe sappo e joyi puccu kamɓe wambayɓe ɓe mbitti o winda lolli ɓe kikiɗo subaka duɓe gara jamma subaka muɗum wari kamɓe sappo e joyo wambayɓe woɓɓe ɓe gari ɓe jooɗi yesso haabide Amadou Kulle Gala joom Oumar Mboldi Ali eɓe koɗo ndondo eɓe jamma worɓe mbaroɓe hamidi wakkati muɗum ɓe ɗum woni worɓe taweteɓe wor worɓe laatiɓe worɓe moƴƴinoɓe worɓe fa laato worɓe ɗum woni fullo o jooɗata ko yesso deworɗo muɗum de nde haala ko watta ndeon nde fulɓe ne jiiɗi haɓɓude fo ɓe mbiya gadɗen cokki aɗa andi ko woni cokki tawaɗa aɗa jogui kuɗi kanne wadda tawaɗa aɗa jogui kuɗi kalisi wadda ɗum woni cokki ɓe jooɗo nde ɓe jooɗiki nde en gaɗi cokki ɗi nde mi gañima nde mi jali jomum wiya minda a jali kam fo tawete cokki tan nde en mbaɗɗiki dimaɗe a hawatakam wallay ɗum woni wakkati o guuƴi kuma nde gaayo kuña konne en kuccodira dofe yenniti cuuso tinniti homo fo ana haala haala ka wawa wande ɗum saabi fulɓe jamereɓe ndenɓe fande gorko ana yiɗi wande golle taweteɗo o milatake ana wawi fo fulɓe rewɓe fo noddete nde fulɓe rewɓe ɓe noddama fulɓe worɓe ɓe noddama ñama kala en mabɓe ɓe nodde jooɗo ana koɗɗo koddiɗi ɗum woni hunde gandiki suudu baba de homo fo anda ko yallo hono watta
yorno basit e ngodi joni no atawa gorko goto yalta ngemi pamandi to suudu baba nda wiande Allah holli en jango na Allah holli en faddi jango le jango go jodi tanam fulbe rewbe an jodi fulbe worbe an jodi gaati di an pe worbe an indelo gorko goto imoto fella manfa wol mudu fa do wiande lamb subhanahu taala holli en jango mi wadini on basi mani jom min tan goto mi wiali pulla fe goto do tak Europe. De jomu wi hooji ko haali ko kanyi e kongol mudu gol atawan wande dum na mayo o buri heddade fa lamdite dum subaka yalla wada dum yaat nanno suru baba ndu wiata mi den jidde hokkude ma worbe dowto be ma e basi o gandida do joni worbe o be mbi min jidda fe goto do to kam min tan goto mi ya kanyum tan imma ya habono suudu baba de hawi hebi ko ndarade ko nyaaji nde yeyi hawama du dum dunyaaje sabbi barada ko an anda kanyum ka yartade ko woni harsate joodade kulle fu an gado dum ko haana fu wiye wallahi acce de maya buri kulle kewda na wade ara wiye sindo mani mi milo nay dum dum ana wada dow mud esa on sabbi de fulbe rewbe an ko wadde goro ana gaddana gorko goto dum woni gorko kabani do suudu baba de tawi abballo wajale nyongol fa wada fulbe rewbe kawra gaddena goro wiya de goro ana weli min ka todu mi heccu ngo jakku mi tawmi wala ndupumi jakku mi tawmi dum du wala bañu mi jakku mi tawmi goro ka wala feedu tamoro kadum di goro welde ka goro lamdo subhanahu taala o hokki dum teddengal teddengal fawa do goro de wiya goro ana wali huudo fu ko kemda neddo da amuji teddindo bo fu ay goro andi kodu makko o goro dum neddo hoccata dewor muudu dum hoccata sekike muudu dum hoccata neddo teddudo e muudu nanno lamdo subhanahu taala o hokki goro teddengal ngam fulbe rewbe ara jomno worbe goro dum woni worbe habotobe be ara gaddene goro dum woni worbe durobe dum woni jobbe kicci kina jordi gallaaje beso bembe durobe nayi de hala nayi indama fu ananda madu dulla jallo indata madu jallo gorgo fu kunjo sawru mu dum di wi nagge s leila mu mali o fu madu jallo kany woni hore mu imalte am de mbir anu fu fulbe andete oro jamrebe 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 mashallah gorgo fulagu fulagu fulbe jangen fi sabrillah kanko ko darmo de lini mi salmini mo juri mo mo nyaani mo Allah mo ya mi salmini cerno mi sharo ko sambo ko tawo ko won de mi salmini abi cerno mo tawa tan ko tawo ko won de mi ko sunno mi salmini 100% plag gira do ha France mi salmini mbo amna ta sambo kanko mo darni li dum ngur ko do nyaani timmud jiddo hore makko ay wa jara holko biyata hada men kontinde holko biyata bi fulbe fulabe dam dam fulbe fulabe barke wonbe ayawo final tv pour ngam yaltindi bibbe fulbe nalan ko be jiye partout dans le monde international holko biyata ben ko biyami fulaku de neddo rimama tawi yo pullo tan yatta Allah ko heddi ko yo golle mun non ami ko wiya pullo wadi fu atawon pullo wadi no ko ngardi ko jabbino histoire fu ngando adno fu fulbe anen yewdo to taniraabe cheikh oumar to warde ga taniraabe cheikh amadou madum bouba laaje madum bouba keri do woni bangi diina joni ka hoti bangi modi baako nanno de pulaako hebi tele wiyama tele pulaako o tele ana han tawi ana buri tele fu ngando aduno sabinde hunde wiyama hunde si jallagnol burgol ana hani tawe hunde de ana bura on biami pulaku tan pulaku tinno hayba fina tawa muduno jaydo wala aduno on de wana njoppudo ko tawri abbo mun de darto ko tawray abbo mun didi de fu a perda dum woni tawetebe yimbe milliebe a tawa ko tawda ko yoppi ko dartata ko du ayabata ana nandi yeru worbe mawbe fulbe ana biya no leggal boyre le ndiyam fu latata ko nowra na latata ko ngata nda wodi leggal ma abatti le ndiyam le mayo mango de tawi ngal wali ton duubi tebe dere ngal wayli tata ko de ngal yo leggal de ngal lato ngata na ngal lato lingu latata ko no ngal leggal ni ngal heddoto nanno gorko hana de jawdi hana hulde mayde
de culte à de culte à maille de fou bonanda di aduna de fou kebet barko dofe nasru fu wala konanta worbe kenem be inde ko wala ko de kulata aduna mabbe dawana herse de kulata maille de wiye de inde de hude de garda hana wadde tan dum tambe kulata dana dum ka maille de ka bete alla pina do fu e pini e landa nini dum na rumi pulla goto yi gab jaram bi mi a o yinde maille de bari herse bari yalla wodo neddo hojata bimi girajo yam bi min ka ande tay min non mi haaja ner sa tan de neddo yersi mel ya burgina yimbe burgina and ay joni du wa sappo jabata do yersi mel tan ad no fo anda na yersi o wi kam jara bi mi o wi wana non o wi de har safari mai de wari o wi na o hoja mai de o wi abata bi adama mayata wakati mudun o waraji o wi na ahoji yersa a hersa fa aduna o fu yiya batta ayerti o do hatta ma mayde de didi de fu de kewtet kersa maya mursa ka dun ka anan ngarda dimo walla o papa mu mo ramara bo bu bel ko bandira dun no dirta dun papa ham madiko o pula ballo o pula ko sanne nanno ndondo hamid amar kulle gala jom umar mboldi ali o worbe furbe kiro de golleji hamidi be dun sabinde eden inda be de fa worbe be tawate be ana kiro be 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 to golle mudu sabbi golle fu wonna da fu gilla jo fa maya de de jetteda sabbi wuju na re tebe jana puddo wuna yoppan da fu di wuna yoppi andu a hisata kanye be ngada ni be fu o goto be kan temma jaati sabbi aka na tale du sako fa mbi wunde da a wiya ma do wodi hikka fa yippe fu mbi mani ana wod mo huri wari a bonti fa yippe fu mbi o woni gonno do ko a wodani anini tanno nanno kanko amido wi sappo en joyaw bambar o kanyin entu njodo njodi an kota namo ndodo fa jammu o jengi yeruno bandira debbo o yaltunode yalti kasi de yalti de tawi sukabe jokol be didon fulbe jelgobe kasen an njodi an mbiyande allo lien jengo de allo lien fabbi jengo hamidi kanye mo gana be kanyin en kabata mbiya andinande hamidi hebama fende hamidi hawa kande o yisukabe jokol be fulbe barama kanko hamidi amar kulle gala jam umar boldi ali o mayago wartude o jodo de rewbe mawbe kanye e warbe mawbe ara ngara ana lamdo mo bibbe mudum en be yalla ono ngati nanno maydi de dum bure ni mo jooda de fa be lamdo mo yalla hono bibbe mabbe be ngati e bandi ne jel goji fu warti e bandi hamidi warta bandirado debbo o gite mudum didit e fu njoppi gonde o fitur o mo waya fa o yotti inniraado wi inne inni ko wiima o wi ayi ko hamidi ayi ko kaw amen waddi amen inniraado wiima yallo o wi joni dum yalti mi tawi sukabe jokol be fulbe jelgobe ana biya de allah holli am fabbi jango de hamidi kanye e bogana ba ana kaba fende jelgoji fu warti fu hamidi amara kula gala jom umar boldi ali warta inniraado wiima o ya o noddono dun hamidi wara to woni e jango goto o wari o noddi hamidi hamidi immi jokki taggal makko wari en raro wi hamidi bo ya o yondal lolli on fabbi jonga an ka ma kabata tinno da nda yeyi to basi o to fati garta nani kan ko hamidi amar kula gala jam umar boldi ali o wi inniraado wi ma o wi nante e jamde e wayde salade sa allah de allah jibi de jelgoji fu wari min hamidi ka bi warta o yurfi wata yom bay ana kota namo ndo ana jamma worbe gollobe golleji nardu di jappinobe kanye e forrube makko jamanu be sabbi den homo fu ana jogi nokku do laabi nda wawa mo tan wala do laabi da dun ne ana difa joni nda tawi dundu ndu burani ma haybude koreji ma da dula mayda dogan tan faado maye ba matuda girigara ana fu kawrna kake ba tawi ada wawi nja yeso to jam woni kanko hami damar kula gala jom umar mboldi ali o wambe ana mbiyomo ndondore e kakare e kiru walluje ndondo woda ndonde mo woda ndoge njoppe mo woda cobbal kay e kaata suka yara inna mudu lodo den gato fu gol nyama kala e worbe mawbe wambe be pifu ana jogani dum jammoje ko be jammirta gati di fa handen a tawan dum sukabe wambe be jammirta yeruno be jammirta jeruno bubu arda bela gelajo
de ma côté injure au football bien Anna Gallo Kunti Gourouri Gallo Kobor Modi Boubou Kondo Boubou Belal Boubou Seydou Boubou Boubacar Amadou Boubou non le cœur ni jamnoja Boubou Ar Gallo Kanye jamnoja Seydou Amadou Kanye Ndou Kaurina jamnoja Pouti Seydou Amadou Bami Ana Yino Pouti Nofa jamnoja Mako Ovi Rentine Kanye jamnoja Pouti nous avons arrivé Belal Boubou Seydou Boubou Boubacar Amadou Boubou gorko mawni kawdi amadu mawni kamileji sibi pidede settikaade beji seeki birde timaade derni diina allah hakkude sallifana elaasa dimaade mbabbi jokolbe jokolbe mbabbi didije bugaaje kafirije bufoje tondu kazu tuta maade mo wala katanke nyande mor wadi nda morso wadi morgol turki nabbi do kute kete e kedde jidon jaru wadana mo war dun saabe ne jaru wadana bubu arda galal belaaje nene arabiya bodeje gite bot edjo gerejo bonno ko boylo golli hakkunde sallifana elasa dum woni gaawe kanye e jalle kanye e labbe huuro fu ko boylo nyalli ana tabbu fu do bubar be bela gelaajo kanye e worbe kabbo ngiri be ngatti e terde makko do tawan e natata be fu de mboro dusabe ne wi pullo bonno ko boylo golli hakkunde sallifana kanye elasa njamdi yida terde makko de ana yaagobo nanno o hokki be wambay be du sappo e joy puccu kanko ami damar kula gala jom mo bolti al ilati chapan tati dimango ko hokki le balde didi o wi benja fayir kikid o non du sappo e joy on bamba do goddo kase wara o wi ngara ko dama ndodo iwde ne puddu mi de warde do gommi joni do fu fami andina no ndone hebirano ni do dun ni gommi ananandi yero jangobe qur'ana be no ndadondirino neddo ala wawi tawete do alhamdu o wa lewruna lebbi didi ana tamsinira himbe ana wiyani alhamdu wi ana wodi dum biyo bismillahir rahmanir rahim janga ya adamu anda ko alhamdu ali anda ko nafata anda ko gollat nanno da anda huune no watta a wadan talkima da yaaya mobbo da a wala dalili na ko dalilu akam da anda no watta a moddinan talkima da de ade yimbe ngare ciode joy joy no gay no anda ko nafat no da bi joy joy ma burino fu dama dina talkitino nanno mori baba jogi be dalili ane leedi ndi yero yero allah jibrahim guro ma jama sala yero koddo o bi pullo kanyum de warato do nyama kala fu watawi ngeen di fu sotar mo yar nda kare waji di fu mi tan andi faban ko mbida ko bi mi allah jibrahim guro ma jama sala o pullo ndo o iwata kona kirifa o warato hitani wetende 2004 bamba do fu o ngiida fara wakki hoddu mun ana yaale kare ngaji di allah ndo sotar ma tajal do fal plak ngaji di mi lamdo to yeru danfa kare en fur fur kare wala fu to mi nanta kanko wori e leydi ni ndo o winde ñeño ana jokki dimo lobbo ana yaardu koy dessa yimbe joddondiri ana buri teme tati e ceda moto ko osodi fu ñama kale o hokki dessa fu pula ko tan o hokki ko walde e mobilaji ko walde e telefoji ko walde e dongi ujunaji ko walde e bamande ñeedu mudun rewbe a wara mbiya ada yidi debbo kulle de fu o wada fa kurtina tan o wodi disar ma da fu ko wi nanno oy wadara ni do lenyol neddo fu ballu final yerunde neddo wari walli final tv ana hani yettede do fulbe kawri fudo nanno la jibrahim guro ma joba sala nangol makko leydi ndi 2004 warde do gonde jon wala fudo o derinde wana wallude pula kanko tan jimi so ada sappo boto na sappo e joy moto di fudi darne sel de da awari to makko to do te fasi allah o hokka neddo kile o wi'a nabbe galle ma de yottini ma galle ma o hokki kile o tawa anda an so adana moto nanno histoire ngaji dini ngaddata fillaji histoire worbe jappinoobe be worbe golloobe sin golleji mabbe di ala ngodi nanno dun natondira de wana dun wana muyde jammude fay goto nanno fulbe ana e leedi ndi golloobe pulaako ngurdam mabbe e sembe mabbe e bawde mabbe fu do pulaako be ngatti kaabe kewa be kewa be kewa o pulaako fotino be kewa na ana nandi yernda indi ujunara ne a hebi he yimbe dido nanna tandi dun yawa de tawi ujunara be a hebi hen temere jeenay be a heba li teme dere be fu a wiyata ko buri hewde ko fu ana walla jali nyol godo fu andata be ballata be du ballata be ballata be du kedam do wallobe
non, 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 na anandi inna bawo inna mudono ka inna mu burani dun ko latita an ne do gitiraabe fu nyande inniraabe modon piri do gitiraabe ndaado to goddo fu yen inna goddo inna ka de inniraabe meden piri o far nyaago Allah inna mudun liba ko o fu yida inna mudun libe masha Allah masha Allah be jara dal mo yetti dal mo yehi wallo yehi wallo ya han ko do ka to min jidi nande nanno Hamid Omar kula galajam Omar mboldi alingol final tv vakati goto wawa hoddu dongol sabbi ngol hewi san afami final tv wawa hoddu dedul lernaaji modon di wawa hoddu dedul nanno pillol de tayi pillol ana juuti wana wakati goto sabbi gilla puddum do kala namam do fummi de halni titur do do gommi hala dema andinde yimbe be koddi amen de di jogi valeur nanno min kana hodande gorko o wadani ko mandi nga a gollani golle lobbu fu a hana hodde neddu dum wana yiro assalamu alaykum alaykum assalam taw hodana ndo do tan ja a joda kodana jomun nanno tiagal andem du mi de mila nyama kala fu gondo e leydi ndi fu fulbe gollube be min darande tawe minen tu min gadane be do gude tawe gude mudun den special fata nyande min gala fu bibbe amen etani rabbe amen kanyun dem du biya bani kanyun hodana de do wuder yana tawe ab ma wadi sayo fu antu dara gadna hore ma kufune nanno mi don jogi fulbe ka won fulbe gollube golleji di Hamidi gollidi won fulbe gollube golleji di fasosi en gollidi ne fasosi Usman de kar amma ana hokkani ka tina ja ato fasosi ni do ande fulbe hokko be tayata ya fenu kata fuki le gawral man nelde da million nan nelde da millionji di nan nelde da ujunaji temdere nan nelde da ujunaji debbe nan nelde da ujunaji noga dokko ka burata mi andama andama telefo limor am tan jogida itta jawdu no delta kam sababu adimo mi mi nyaanya dokka ka yawtota don nanno fulbe hande be dokka sanne adam Allah Idris Allah Seynien Usman Hassan Hammarayi barke julte lewru korkandu kanko wi kan jara sare bima o wi pulle fe gor fati nyaago Allah lewru korkandu Fatim o mo min jidde inimi tabi hewbe fu ala kale ne jamma de wetata de tawan ko kali ko pene ujunara e temere jeena dimo biyo wa sare de Allah jabbi jango mi wadante de do wuda taw wawan nga wi a wadan ko a wawa a hersan a fenan a mursa dun sa bi fulbe dem e be jago halde ka ko be kali fu be gadan fa yimbe jiya de ala ma yewi fena ma kewande kam da fu a halan a fenan ko o noddi o noddi sappo e joyoɓe jooɗi yaaso makko kanko Hamidi Amadou kulle galle jom Omar mboldi Ali jara mo artudo o fo jokki tan men odo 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 histoire parce que mi on na mo wuli ko wuli jaw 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 era mo ni jara de ban ta ban ga mo sibi tudu ye ko be hali an ko ta wona ni no mbaynortomi bandiraɓe fulɓe nde haala pulako haalama e aduna o wajibi pulla debbo daraniɗo suudu baabo o indete ɗum woni asumawoy Amadou Amiri gonɗo nde tawi hunde intérêt maɗa tan naruɗa ñande a heɓa intérêt ma nde fo a yoko gilla ñande o tekki tekkere nde o rondi teddal pulako international o wiya inniragal pulako wala asuma ana e bureau wana o wala e bureau o ballo o fulɓe tan fa yettade iidi ƴaɓɓi ɗo joni joni ley korka ka nde waɗi nogay e jeɗɗi korka nogay e jetti korka o yidde place e garɓe ɓe fe goto heɓali hunde
o immi o wi kanko o wawa fukkade suudu makko baali ana kirse nayi ana kirse o ma ñama tew fulɗo wonɓe tella ɓe keɓani o waɗi dabare gay jetti aɗa andi hande gaari soodude nagge hande yaafa de martalindo a waddan kalisima fo a hokkam fa kaliso timmata yaɓa e gaari mawdi o daari gay jetti o waddi o wi déplacé en ɓe sittigaji muɗum en ɓe kanduɗe gay ɗiɗi kokke kanduɓe gaari kokke ɗi fuu ɗi pecca omo dari hakkude majji de ɗum tilli nde o handiri o yetti Allah o wi o yetti Allah o dariki o heɓani rimdaɓe makko ɓe kañumen en dow ko juwolda nanno o pullo o gollani pulaku sanne asumawo yamude miri gondo kañum e fanta Modi Boubacar Adourama wangara fanta si e barkinde pulaku fuu nanno fulɓe ndewoɓe min ñamade ɓaɗa kewi ka min mbawa barkindeɓe kam nde wiyama neɗɗo neɗɗo wi barkini pulaku fuu wona timmi wala fuu o naata mbiye o mbimi kañum mbimami fuu ana anda naati nda indi goto tan timmi omo wayranaen pulako omo waɗananaen pulako eɗen calminan kala ko wawi wonde e wonedi ko ɗum mbiɗen émission mon foyre nadankoɓe min ko ɓiɗɗo fulɓe fullaɓe lom ɗamɓiɗɗo fulɓe fullaɓe barke darabiɗɗo leñol ngol ko ɓen jimeteɗo wona dokko kalisi yimeteɗo wona dokko jaaleji yimeteɗo yimeteɗo ko darabiɗɗo leñol ngol goyanowo leñol ngol mo ɗanantako leñol ngol ɓen calminteɗo on calminama ɗum jurama